Jam e kisiyee mon, mi salmini on. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Haray nowru malaandu ko e hoore malaande woni ko fuɗata. Salmini kala ƴettuɗo cawlu. Kala ƴettuɗo cawlu. Nangi laawol, yalti safaari, yalti ɗaɓɓere. Kala waɗɗo ɗum, yo taw hara mo jogii hulande. Si tawi a anndu pellet ka haqqille ma, an ka yahuɗa a eggii ka mo, haray mi torike ma, mi jeejii ma, si Allah liiƴanii ma. A heɓi feere toon, darno haa moƴƴa. Fonda ɓeynguure ma, wuura ngurdam moƴƴa. Mi haalnay on, kun ngurdam hun men alaa ka kun sendo. Wuura gaɗa, wuura gaanin, en alaa on tan, en wuurata hay santa. Hay si en heɓii ɗin, fayda 75 a naɓi yeeso, fayda en nafitortaake. Hay hoore men en nafata. Haray kala jogiiɗo objectif, min mi yehi Côte d'Ivoire, haray mi Lagine kan, ko wonani lan ko yaha ara. Haray mi torike ma, sa heɓii feere, darnu haa moƴƴa Côte d'Ivoire. Légalisoɗa, golla, wuura ngurdam moƴƴa. En famde, si tawi a faala arde ga humpodira e famille ɗin. Mi fenantama de, jooni sukaaɓe no woodi kadi wakkiliiɓe on ɓe investisude. A heɓay ɗo appartement yelen siɗa faala. Ka wona lewru humpondiraaɓe mo yiltoɗa kadi ka ma. Ɓayru an gande kadi wona ka ma. Déjà a eggi. Wona noon kadi yaran ɓe leyɗe porto bandiraaɓe. Ka yaharɗa e aduna wo, si tawi an vision ma on, wona ɗaɓɓuru gandal, hoore manankum, e ndaara si heɓay ka sora, mooɓa arta. Hara yandi yandi, taw huɗu hoore mo, wuure ka wonɗon to. Wuure ka wonɗon to. Wata o wonu ton e ngurdam faaɗuɗam, nangol nga projet ji ɗi yultata. Lan fuɗɗi 5 dal. Tawata ɗanju, a wuɗɗoyta, a yaltoyta prix carton, a gaynoyta. Ko jooni mi reyda suka, o filmi lan, o waɗi vidéo hun. Min waɗi photo. O waɗi leyɗe porto. Ka woni ɗon ko galle makko, mo jogi ɗon boutique hun, to ko sunni ka galle makko, mi soodi ɗo litre 2 essence. O waɗi ton. Kono himo mari ɗo otooje dolle ko woni dogude. Himo kaw ton maka boutique no sa ari a tawi mo ɗo a sikkay ko ɗum ɗon o jogi. Kono himo e galle makko, mo wondi e ɓeynguure makko, mo jogi teddungal, mo wondi e musidal makko, mo heɓude ko feƴƴinira. On ɗon no andi ko ɗum naɓuno mo. O arti ka makko, tabiti ka makko. Si tawi hiɗa andi ko naɓu ma Espagne, France, Allemagne, Italie, Canada, États-Unis, a ronku ga fuɗɗoode. A yehi e to ha premièrement heɓa galle hum. A andi ɗo sa arti Lagine, Labe, Pita, Conakry, kaka ma wonɗa naatuɗa, a udditay naata. Ɗaɓɓa hoore manankum. Ɓay wona ton fuɗɗiɗa ɗaɓɓere, ɓuri kon ko ga fuɗɗi. Ɗaɓɓa fon. Siɗi ɗaɓɓa otooje dogayɗe, hay si ko ɗe jowi. Sa heɓi kamiyowal gootal no moƴƴi. Ɗaɓɓa hoore mana. Arta wona ka galle ma, jomba tato, nde wotere sila faala, ma nayo. Fonda foyer ma. Hara noon, ka yawɗa toon a hokkindira alpiiji ɗi. Si a yehi Europe, ma Amérique, e ko mi haalan ma ɗo, a wi a fondora e famille nde toon, haray a lutti. Haray objectif ma on ko fenandejo, jokkuɗa. Amma egguɓe ɓen, yo ɓe jombu ɓe naɓa, yo ɓe jombu toon, yo ɓe wondu e sonnaajo, yo ɓe heɓi feere soodu suudu, yo ɓe soodu, yo ɓe wuuru toon. Gaa yo wonan ɓe yahara. Ko fof noon. Si ɓe waawi darnande maw maɓɓe, ɓe darnu, darnana koto maɓɓe, darnu, darna galle, luwina, darnu. Ɗum ɗo fof investissement fof yo faala ɓe waɗa. Kono noon si tawi on tigi anndi o eggi, ara yandi, yandi, ta o jooɗo e waɗugo semblant e piiji ɗin. Waɗa semblant. Alaa gaa yo, alaa to yo, hein? Muzabzabina bayna zalik. Alaa Europe, alaa Lagine, hino wembi hakkunde ɗo wuura ngurdam. Ɓayru sendotaako. Sendotaako de. Sendotaako. Sa yaari objectif 10 ans lan France ɗo, si Allah jaɓi, ɗi 10 ans mi haɓɓay tuuyo an on, mi haɓɓay faaleeji an ɗi, mi heɓay galle hun Labe, mi heɓa otooje dogayɗe, mi heɓa boutique um, mi heɓa 100 000 euros, mi arta ka an, mi jomba sonnaaɓe an ɓen, mi wuura, mi heɓa teddungal, mi fonda foyer an. Ah, an on dey ɗa duwa wakkilaade. Ah, min vraiment fii Lagine on, ɗum mi sokka juuɗe ɗum hannde kadi, min on mi arti Europe. A heɓi feere jombu adda, a heɓi soore soodu suudu, wonu lees, sendotaako. Ah, jooni mi fonday foyer an on ɗo, mi darnay galle, mi jombay goɗɗo, mi acca ton, e mi waɗay ɗo yaha ara, ko fenaande, a yultoyta, ko saati hiɗa yooli. Haray onon sukaaɓe tanƴiniiɓe yehi ko sakkiti ɗo kon. Ndaare ɓe tawɗon fonduɓe ton foyeeji mon fiino ɗon bagara. Min fus alaa ko mi yetton ɗo. Onon yahuɓe Amérique, tentini yahuwan ɓen Amérique ɗo. Haray ndaare ɓe tawɗon ton ɓe. Ko honno ɓe wuuriri kamɓe rewɓe maɓɓe ɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Ɓadee ɓe ƴetton haqqil. Ɓadee ɓe ɓeydo ɗon exemple. E ton piiji ɗi. E nder 10 ndaaron ko njelo resisi. E nder 100 ndaaron ko njelo yulti. E on système, son tawi jamaanu way buy riski, kono ko seeɗaaɓe heɓi échec. Wona e nder 10 personnes, ko trois on waɗi échec. Sept on fof no resisi. Kono on anndi, so on ƴettay vie mon on sincon ton, fondon foyeeji mon, jiidoɗon ɓiɓɓe mon ɓen ɗo. On ndaaray sengo ka dewgal, ndaaron sengo ka ɓiɓɓe, koteeji ɗin ɗiɗi kala. Hein? Ndaaron ko on no resisi. Ndaaron sengo ka investissement kadi. On ɓe ton no investisude, waɗa ɗumaaji. Kalkila non hoore mon. Ka on suɓoto. Acci anndi mi ɗaɓɓa hoore manan ko mi ota. Kippude ɗo, mi golla ɗo 2 ans, mi darna Conakry, suudu labaandu. Hein? Mi ɗaɓɓa oto mum personnel, mi naada ɗon. Mi ɗaɓɓa otooje joyi, mi ɗaɓɓa magasin Madina, mi ɗaɓɓa o fon ɗo, mi hooti ka amin. Arta jomba ɗiɗo tato, sa faala, wuuraɗa teddi, ɓay si ka Lagine ɗo wonɗa, hein? Dépense no timmi. Aray ka mogo ba. Kono noon sa yehi e leydi, système bonɗo no sinca, 50-50, one by one, mo be, mi yehi golle, mo be waɗay ko faala, banfaaru yaagal. A wi'ay ɓiɗɗo ma heɓɗo 18 ans, waɗi ɗum ɗo, mi sali papa. Ɓiɗɗo ma seeɓi 18 ans, mo waawi bargutude, o haɓana. O noddata téléphone, a anndata on to yaari. Njelo no feeti fen, ɓiɗɗo fii ɓiɗɗo gayni bonde ɓe hakke. Haray min ko ɗum mari ko mi laɓɓinana on ɗo, sabu yiidugol an e oɗo jooni. Haray mo bee yo jogo objectif. Ko huulande jogotoɗaa. Allah anndi si wona e si wonta. Kono noon sa prophétise ngurndan maa ɗan, a holli Allah ko ɗum faalaɗaa, a torike mo sawaaba e ɗum. O ma wallude. Mo bee yo jogo objectif. Mo bee jogo huulande. Enen wonaa en kulle, wonaa en dammi. Ah, goɗɗo, janngo ko Allah woodani. Kala wuurirɗo nii, haray kanko e kulle ɗen alaa ko ɓe seedi. Tagaaɗo fop yo jogo njuɓɓudi. Tagaaɗo fop yo jogo huulande, ko ɗum ɗo mi huulani. Kala annduɗo rêve mum no yiɗi Lagine, no yiɗi wonugol ga, wata o naatu ɗuɗɗingol ɓiɓɓe e o aventure. Angola en, Mozambique en, hannde siɓɓe men, surtout Angola, heɓi njeego. Hay coggu billet d'avion no ronki no arta. Ɓikkoy mum wona pular moƴƴi, hay huunde hannde kadi. Hein? Woɓɓe men jooɗo de jiwɓe mon toon, hay fewndike jombeede. Hay jombuɗaa ɗum dunca huunde. Vraiment en alaa vision huunde. Ɓuri kon no yalti, no wuuri tun, wa dammi, wa na'i. Haray mo bee yo ndartu. Kala tawɗo ko welaa, ko artugol ka mum, wuura ka mum, yo heɓu njuɓɓudi moƴƴiri, o heɓa ka o sora, hara o yoɓataa njoddi suudu. Kala ko barkiɗi ko takki ɗon, mo waawi artude wuura ka makko, hara mo teddi. Ɓiɓɓe makko ɓen teddina mo, rewɓe makko ɓen hara mo teddi. Haray ko ɗum min marno ko mi holla on. Salmini on. Allah ɓeydu jam. Menen meɗen e jam. Nowru malaandu non, ko e hoore malaande woni ko fuɗata. On jaaraama. Abdoulaye Diallo, moi, je n'ai jamais vu qui a cherché départ et revenir. Il est installé là-bas et ici. Tout faire va et vient. Wono va et vient moƴƴa. Min ko min natta va et vient, wona jooni a waɗi duuɓi 10 France, a heɓi kaydi, a ari ga, a heɓi nawnaw, a heɓi a faala visitoyde. Hein? Ma aɗa mari programme, yahana ɗum ɗon. Kono no a wuuray ga a wuuray tan fenaande. Fenaande, a lumboyta. Ko ngurndan gaba non. Wuurata ngurndan men kun kun juuta sakko ko waawa wonirde non. Kala jogiiɗo ɗan ngurndan o teddata hay. Wuuray to wuuray. Waawa wonde. Ga wuurata. Hannde kadi sa heɓi kaydi ton. A, iɗa nawni. A, mbari jomano ton ɗa faala vistoyde mo. A, ɗa mari ton projet, programme ko yahanta. Ko fof non. Ɗa faala sodoyde otowal goo ton. A faala sodoyde goɗɗum ton. Kaydi no woodi. Hannde kadi metta fii. Sifan non fof a waɗe. Hein? A suɓike wuurgol to wuuru ngurndan moƴƴan. Watta fannu hoore ma ton. Nanga ga ko yultata. E hino yo, e hino yo. An e Allah, on halda ahadi. Hein? Ko njelo mawɓe nangi projet ji, haa jooni ɓe jooɗi. Mi yahay ka arata, mi hootay, mi hootay, mi hootay, haa nde ɓe wartaani. Ko njelo arti, artay tun, wontata duuɓi 5, hara ɓe maayi, ça c'est fini. Min miɗo waawi yangaade 45 ans. Kono jooni a yaari Europe 25 ans. Mi yaha mi yango 45 ans. Ɗum ko jelu 45 plus 25. 70 ans. Fii on mi yanganto. Fii yo mi arti mi wona ka, arta, hara mi wuuraali ton. Mi arta mi waɗa honɗum ɗo, à l'âge de 60. On ɗum mi duncata. Ko njelo arti, artugol maɓɓe ɓe wonta ɗo hitaande, duuɓi 2, hara ɓe maayi, c'est fini. Enen Nelaaɗo maaki ka 60 ans, soñugol en ngo ka 60 ans mayinde mbantra. Annda wa ƴettude élan, hey, programme, mo duuɓi 70. Avenir on ɗum. A heɓi ɓiɓɓe ton, a fondi ton ɓiɓɓe, a fondi famille, a darni ga galleji a waɗi ɗuma. Mayde wiima ton, caamu, o, ɓiɓɓe ma annda fii ga, hay. Ɗum noon kadi, yolike. Lutti. Be yo joɗɗin haqqille mum ɗen. Jogo finde. Jogo ko honɗum o huulani. A waawi jooɗaade ton, heɓa ɓiɓɓe ton, jomba ton, naata ga e galleeji e ɗuma. He, ɓiɓɓe ma annda fii ɗum, annda fii ga. Urinna hay ala beelol ƴettugo woɓɓe maɓɓe adda ga ɓe ne'o ga needi ga ni. Ala ngol beelol. Ha menen ga, ɓiɗɗo ko porto laamu jeyi, a heɓi a jeya. Yo ko honno fondanta ɓeynguure ma e ɗin sariyaaji? Ko honɗum fondanta ɓeynguure ma e ɗin sariya? Wo manque de sécurité, c'est partout. Ɗum kala wowluɗo ɗum affaire sécurité ko selumo. Wasi ka o jooɗi toon, yimɓe alaa ka fellede hoore. Kere français ngala yiɗi. Américain, si minen goɗɗo jooɗi ɗo États-Unis no wola. Ala ɗo affaire de sécurité là. Marɓe mbuuɗi ɗo ɓen tigi tigi, a yehi ka ɓen sécurité no hulɓini. Caméra koyen a koyen, garde no jooɗi. Si a naatay ɗon ko par ordre. Ɓen ɗan nana goɗɗum no waɗi ɓen. Ari ɗa mari mbuuɗi, ɗa waawi waɗde sécurité ma o. C'est tout. Ray ɗum ɗon, a gooto ala preuve wi'ugol noon de sécurité. Aduna on fof caɗeele no waɗa. Bandi no woodi, banditisme. Laamuuji ɗin tigi no waɗa bandiyaagal, aray ɗum ɗon wona preuve ɗuma. Min kon faalte tun ko yo waɗu njuɓɓudi. Parce que ko perdi njani yimɓe ɓe woni e ɓe. Aɗa waawi yawde ɗo leyɗe Porto, jooɗo 45 ans. Tawa ko debbo gooto jombi. Ko ɓikkoy nayo e petto heɓi, hara ɗuuɗiile ha. Sukaale mum goɗɗo heɓi 20 ans, jiweele goo. Jooni ɗum hay noddata ɗum télé. Ɓeyngu mum kam hannde kadi haccitaaka e mum. Duuɓi toowi, no nanngunoo ga projet, ngurdam mum yolo yala, yolo yala. Ngurdam mum ɗam ko ni woni, yolo yala, yolo yala, yolo yala. Ta gooto naadoore mum e ɗum. O be jogo finde, sa wuura e leyɗe Porto, a eggi la Guinée. A, min ko ga mi suɓi. Wuuru ngurdam maaɗa. Soodu appartement, soodu galle. Waɗa innde ma, innde ɓeynguure ma nde. Wuura ngurdam raɓɓuɗo kunku moƴƴum. Ga sa are. Ara waɗa visite ji ma ɗin, moɗa oto. A, ko gafa Allah. E to heɓa galle um, ko ara sotta naata. Oto um, ko yaara jokkere enɗa. E haajuuji. Heɓa hay so ko seeɗaaje naadayɗe revenu. Ko an anndi so waɗa e plantation, a waɗa e ferme goo kadi. Ko an anndi. Jogo fof hum seeɗa ni, mawɓe arta kam. Wallahi ɗo a naada e rewɓe nayo ka galle ma, ɓutta dokku. Oɗo jogii nayo, dépense no woodi. Ngurdam ma kun no deeƴi no laɓa. Kono to hay debbo gooto on ko jahannama, yiite. Wuu! A wuurata ngurdam moƴƴa. Haray ko ɗum sukaaɓe, ono yaltuɓe kesum, yawɓe Amérique. Enen suka gon ton ko duuɓi 2 o waɗi, déjà il est là. 2 ans pet. O yehi o ƴetti ottowal gara gara o naati e saare nden o fara fara ni. Oh, ay ko annduɗo ɗaɓɓere, oɗo ɗaɓɓere, o fara faran ni, o heɓi ko heɓata kon. O ndaari wonɓe ton ɓe, o ndaari avenir on, o inni, "Ya, min ka si mi woni ɗo, ko ni mi wa'oyta." O inni, "O, mi wakkilaaki, mi hooti." O ɗi mi direct. O ndaari ɗuɗo, o inni, "A, min kadi si mi woni ɗo, ɓee ɗo neeɓii ga, ɓee ɗo ko ni wuuri, e min kadi ko ni mi wuurroyta. Mi wakkilaaki ɗum. Na ngurndan ni, na avenir ni." Mi hooti, o arti, ɗe balɗe o ari mi woni ɗo. Neeɓaali ko ari ka place. Suka, siɗɗo amen mo siyaka ɗo, déjà il est là. Mo wooti ɗaɓɓereeji ɗi, mo jokki haaju makko. O inni ko hatti Amérique o ko laawi jani. Na ɗo ngurndan moƴƴan, ngurndan Gabo. Hara mi torki on mi jeeji on, tentini onon sukaaɓe amen, siɓɓe amen mi. Ɗaɓɓe fonji njani, fon. Heɓon galle on. Ta gooto na ɗon kadi, hey, darnu fulawa ɗa, darnan en ɗa, darnu ɗa, ndaaru ka saare ma, si ko Labe ɗo jeyaɗa, waɗa ɗo galle hu moƴƴum, adda oto hu moƴƴum naada. Ɗo woni ok. Jooni non ndaara hoore manankun on, ko honno arirta dépense heɓo. Hara wona hollitagol bir wiwi fenaande, na ukkagol e mo ukki wo ɓe ara ɗo ɓe fusa ma hoore nden, ɓe metta ɗi nde wootere, ɗi lanna ɗo tawata be caawa kadi. Arda e njuɓɓudi doy, waɗa ngurdam makun doy, ngurdam on sutura, ngurdam molo molo. Wona ɗo nday fa fof jiɓo kon no woni feƴƴirta. Hein? Si ɗa marno gooto ari ɓeyda ɗiɗo. Jokka haaju ma, wona sonnaaɓe tato. Jiiduɗa ɓiɓɓe ma ɓen, heña, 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 ka wawɗa ɗon. Dankoɗa ɓen non. Ha ñande Allah, ɓay ko ha seeɗa. Billahi ko ha seeɗa. Ngurdam ɗan juuta. Ngurdam men ɗan ko fenaande ɗan juuta. Ngurdam men ɗan ɗan juuta dey. Wallahi billahi ɗan juuta. Hakkunde Allah ɗan juuta. Para. Min ndaari ɓen amen ɗo hannde, nta inno yurmi. Hakkunde ngal. Hankini ɓe jogi 40 ans. Hankini ko ɓe wa suka hattanɗo. Hannde soixantaine, c'est grave. Ndu ɗo heɓi ɗum 60. On ko plan on ɗum mari ko jogano aduna hannde kadi. Ɓuri 60 ans hannde kadi on ko fii laakara o doit prévoyde ko ɓuri ko. E avenir koye ɓikkoy. Ɗum ɗon pet o doit jogitaade. Ko honno ɓiɓɓe ɓen barkirta gayna goɗɗum, o duwanooɓe, waɗana ɓe sadakaaji, e ko honno tawreta tagɗo mum. Ko on plan ɗon o jogoto, o jokka enɗam makko ɗon. Ɓi 60 ans, ko honno hannde kadi heddi? Hein? 60 ans duuɓi. Ay, wiɗi, ko honno hannde kadi? Jooni non ɗa wuro 60 ans, on ko honno mari ko jokka fii aduna wi? Ngi gasata. Plan ji on ɗon mari ko jogo. Hein? Ko rêve wi hongi mo janɗu ngi alaa ko watte o mari ko jogo. Pus! Hein? Tigi alaa ko rondito. Aujourd'hui, je suis d'accord. Ne sois d'accord jamais avec moi. Min mi sokka juuɗe sifa mo. Innooɓe annde miɗo woni d'accord. C'est mon rêve actuellement. Yo Allah newnane. Naam samina wa atana. Allah waɗu ɗum ya Rabbi. Walakin nantazirukum mimma ta'allaqa fi Iran. Aray fi Iran. Piiji ɗi welaa fii. Ka men on ɗo piiji ɗi welaa fii nani. An wiɗo ma ndi no tuuni kede ndi laaɓay. Eno ko ɓaari e mayri ɗo, hino saakuuje tiga. Ayi, ko honno ndi maadi ɗo laaɓirta? Hein? Ɗo alaa no laaɓira, kono ndaaru o parti to. O parti to, ayi. A piiji ɗin golla paaka ton, ton no laaɓi. Kono ɗo alaa no laaɓira. Aray ka men ga piiji ɗi welaa fii. Ay sabu Iran, o geɗe Iran, wanno ami acci tallo suumaye nga. Ɓernde an nden tawi gay ni hiɓɓude. Enen sutti kon feƴƴude ko menen cende ɗen fof, médiaji arabu ɗin e médiaji occident ɗin fof meɗen heɗaade. Jooni yehi, alhamdulillah, buye maɓɓe sanjino wolde goongaaji seeɗa. Parce que wonaa ko ɓe miijinoo kon. Ko jooni min humpiti ɗo Amérique no naɓude 10 000 soldats kadi fii wallitagol. Iran kadi ɓe tappi navire wal carburant ngo, ɓe sunni gongal ka bimbi ɗo. Haray piiji ɗin, piira ngon no jokka. Amérique, Trump no jokki ko jokki. O, mi lanni fii maɓɓe. O, mi lanci fii missile on fof. Hannde kadi ɓe alaa ko ɓe mitora. O, men négocie de. Iran inna menen, men landaaki ɗum de. Mo ɓe wiya objectif an on, Israël wiya laamu ngun Iran yanay. Amérique wiya ko ɓe laamu sanja. Iran wiya menen ɗo, meɗen ɗo, men foccay on kadi. E ñande o ɓe hollude kadi missile je ɗen. Kesey. Nder leydi no heewi missile ɓannduraaɓe. Subhanallah. Ko miɗo yiide Aarabuuɓe ɓen hino waɗa commentaire. Ɓe wi sans julɓe ɓen fof hannde. O résistance Iran ɗo, o winde, o windire ndiyan kan e kaalisi, julɗo fof janne mo. e lekkol kala leydi julɓe. Sabuna no, si ɗum ɗo hulɓinaali goɗɗo, respectaali goɗɗo, yo respectu Iran. Ara a yitta fe. Amérique son anda ko l'armée le plus puissant au monde banda. Kamɓe Israël ko tawaaɓe ɓurɓe jogaade aviation militaire au monde. Ko tawaaɓe kadi e ɓurɓe jogaade ko wiyetee ko hiwitaare, anti-missile, kala ko dandata Israël e Amérique banda. Ko ɓe ɗiɗo hawtondiri, yani e leydi julɓe, leydi Iran. Amérique no yaara 400 et quelques millions d'habitants. Israël no yaara 8 millions. Iran no yaara 90 millions d'habitants. Jooni witte yawti 400 et quelques, ɓen no jiwndi 90. Haray ko ɗon fewndi bandiraaɓe. Ko ɗon wona. Haray no ɓeyda duuɓi 40 hiɓe eɓɓindi. Mo sikki ɗum aray gayna ɗum ñande wootere. Haray o gaynaali. Iran ko leydi jogindi njuɓɓudi laamu ndi hay Amérique ala. Que ça soit clair. Hay Amérique ala njuɓɓudi laɓaandi ɓuri ko Iran jogi ko. Ko aduna ɗo laamatee. Wara lanɗo, wara ministre ɗuma, wara ɗum ɗo. Tawata laamu ngu no woni en place, no jokki golle mum ɗi. Har l'État continue. Kadi, ko honɗum Amérique, démocratie on mbo Amérique mari mo Iran ala? Ko 4 ans kamɓe, président mandat. A laamike ɗo ko duuɓi 4, élection watte, sa gañi ka, sa gañi full camp, tu dégages, goɗɗo ko ara. E ɗo o démocratie awa alternance démocratique ɗum no ñiɓi Iran. Ko woni ɓe suɓi taalibaaɓe, ɓe reereɗaa. Taalibaaɓe ɓe alaa hay njoddi. Taalibaaɓe diinayankooɓe wonuɓe hoore laamu ngun, ndartooɓe piiji ɗin, ko laamu ngun huuli wo, ene ko honɗum Alla e Nelaaɗo wi'i. Ɗum no moƴƴi, lanɗo wi'a no, karamokoojo wi'a no moƴƴi waɗee. Ha, ɗum moƴƴi, ah, hay se waɗaali. Ko ɗum pet, mawɗo kadi, toowa ganndal, jannguɗo fannuuji ɗi fof. Tawa ko on Amérique yahata wara ɗo sikka wondema non, non, Iran révolte waɗa e birdi birdi. On gaynaali. Fii mon gasi kam. Fii Amérique, bye bye. Superpuissance mondiale. Kala sikkuɗo ɗum, ko ɗum o gaynaali. Kala sikkuɗo ɗum ɗon continue après o guerre ɗo, o ɗayti. C'est fini pour les États-Unis. Dollar, on va l'enterrer. Arabu kan, hannde kadi miɗo tanƴini na ɓe bareeji. Si ɗum ɗo gasi, ɓe ardinay haqqil, ɓe suɓay ko hombo ɓe naɓidata. Ɓe yii ɗayne ɗen, ɓe yii fenaande, ɓe yii milliardji ko ɓe okki kon. Si ɗum ɗo gasi, min non ñande ɗe hare ɗo wi'a gasi, le monde va prendre autre tournant, bandiraaɓe. Yo Allah ɓurtu e wallude. E banni Trump laami, o surri ko wiyetee kon hégémonie mo Amérique jogiti on. Jogitiiɓe aduna on fof ka hoƴƴudu ɗo ila Deuxième Guerre mondiale lanni. Mi jogotaako ɗo dollar on, mi hunta kun e haaju. Hay mi soodi kun laɓe ɗo goɗɗum, haray Amérique no mari intérêt. Subhanallah. Subhanallah. Addi haa ɓe woni première puissance mondiale, économiquement et militairement. Hiɓe ñoƴƴi jama on, complicité Arabie Saoudite. Complicité Arabie Saoudite. Oɗo wonɗo Irak, Saddam Hussein, o wino kanko so pétrole makko on ko euro, o ataka. Venezuela wi meɗen tawti BRICS, ɓe ñoƴƴi mo. Iran wi menen ko BRICS on men woni, ɓen kadi hannde no yahana. Kono ko ɗo fiinete Bakara. Chine e Russie no yahude ley, no wallitaade, no sembinde. Amérique no focceede ko timmi. Objectif on, base militaire américain fof dégage oto Moyen-Orient. Deuxième objectif on, fii laamateeri wiyeteendi Israël va disparaître. Objectif tan mon, aduna, aduna, wona yo Amérique eɓɓu attaquegol Iran. Handi tagge. Objectif ɓurɗo mawde on, pétrole on hannde kadi wona dollar américain. Ko watte kaŋŋe ma ɗum mo bee e mbuuɗi mum. Mbuuɗi mo bee no mari doole. Mo bee hetta haqqe mum. Ko fop non. Si tawi noon leydi mahama ko mayangol goonga mum kan e ndimu mum ngu woni identité ndi leydi mo wi ko ɓen pirdata ro bu idama bandiraaɓe. Iran, subhanallah. Ka makko ba leydi ndi wiyete. A accu fi Allah men marama wona ka hiwotoɗa daɗa. Makko ba wiya a ɗo wawi ƴettude Iranien ɓe ɓen fof waɗon ɓe e ka waɗuɗon lan ɗon ɓe fof ɓe daɗa hara hunde waɗali ɓe. A ɗum ɗon min wawata de awa gasi acce ɗon mi maaya. Jakatay ko mayde makko nden ɓuri moƴƴude. Jakatay ko mayde Imam Ali Khamenei tawi jaga ko ɗum ɓuri moƴƴude bandiraaɓe. Par ce que résistance wonɗo wadde ɗo no hawni. Kadi mi ɓurti faamude jaka deƴƴere no hulɓini. Jaka deƴƴere kadi e partiji goo no hulɓini. Bandiraaɓe deƴƴere no mawni jaka. Jaka deƴƴere kadi ko miri hakkunde Allah. Ndaare Mujtaba. Mujtaba ƴettuɗo on geɗal mawɗo. Fanki bude. No paniki aduna bandiraaɓe. Amérique Israël no wembi. Ko hay filon humɓe yaali. Ɓe ala yiide konngol hunde. He ɗum no jaakini ɓe bandiraaɓe. E tawata le muraadu ndun no yawde no haaniri. Ñande wo e ñande nele ɗe jooni noon no yottaade ko laɓa. No yottaade min ni. Saare Israël, saare maɓɓe ka nucléaire maɓɓe woni ɗon. Iran tappi nde. Hakkunde e Allah. Ɓuraande hiweede ɗe. Missile je yawde ɗen, ɗe fof ɗe yotti. Ɓe holli ɓe siñawa son fijiri. Kaka nucléaire o won ɗon tigi min memay ɗon. Si min memi ɗon noon, haray kala ko fofirta sengo ɗon, bye bye. On waynondiri e ngurdam. Kono Iran ko julɓe, wallahi ko julɓe. Wallahi Imam Ali Khamenei, ɓe jaɓali kamɓe tigi fatwaji maɓɓe ɗin jaɓali yo Iran moƴƴin arme nucléaire. Ɓe wi nucléaire o moƴƴa. Islam on tawta. Islam on yamira yo nucléaire o moƴƴine. Ha? Iran ko nucléaire civil woni développé de. Kono ɓay Occidentaux woy koy ko naaluma woy. Inchallah ɓe fiinoto. Polgal noon heɓike. Ɗum ta goto landito. Iran fu déjà ɓe fooli. E médiaji ɗi fof ɓe artude ɗum on ɓe ndaara. Joni miɗo heɗo ɗo, bientôt l'armée israélienne même va effondre bandiraɓe. E ni vers sud du Liban ɗa heɓi ñande o militaire maɓɓe no fottirde wa biti. Amérique sa ino naɓa renfort, si renfort yehi, cela veut dire quoi? Ko woni ton kon oƴƴama. Base ji maɓɓe fop hande ala hay e goto moyen Orient hoɗotoɗo, wonotoɗo, jamais ala ala. Hein? Ɓe dogay ɓe iwa ton. Amérique ko bandi, ko toñoɓe. Ɓe yiɗana aduna on jam, ɓe yiɗana aduna on ɓuttu. Ɓe yiɗana aduna on mo beeyo wuuru ndimu. Ɓe wiya colonisation birdi birdi. Tawata hande ko ɓe jogi en ɗon no ɓuri hay on sahi colonisation. Moƴƴina papier. Ta no ɓawɗo seeɗa no anda ko mbuuɗi fof ko peesete, ko ɗi qaaɓete ko e kanŋe. Hein? Mbuuɗi fof ari ko qaaɓete ko e kanŋe. Kono wallirɗa réserve kanŋe o mbuuɗi ma mari doole. Amérique ƴetti ɗum fof watti fuu fala fuu naati tafugol papier vert. Livre e aduna on. Hein? Menen, menen woni menen dollar. Inchallah, tout va finir. Aduna on ƴetta alirgo kadi, hiɗen tanjini ko ɗum ɗon nafata. En tori Allah polgal wonande kala yiɗuɓe multipolaire on. Kala yiɗuɓe aduna on mo be yo hetto. Hein? Économie aduna on yo sende no haniri non. Yo Allah hokku ɓen polgal. Amma yiɗuɓe kañum tu yo heɓu, kañum tu yo gaynu, kañum tu yo hetto. Ɓen non kadi yo Allah duufuɓe, ko duufuno aadinkoɓe, e ko duufuno samidinkoɓe, e ko duufuno Abrahatu e konu mum. Aɗa kadi colli hulɓiniɗi, marɗi signe masibojo. Han ɗum yaltuno ka saare Israël, Tel Aviv de bandiraɓe. Piiji ɗin sifota. Corbeau la, ɗon andi corbeau no hulɓini. Ay mi yi goɗɗo ko témoigni, e mo ari visitugol gorejo makko. Ɗum ko bandirawo men pullo kadi ay. Wondema tun corbeau ari naati ka galle ton. Tun oya wi, "Yaltuga sondu kata, yaltuga sondu malheur." Oya wuritano yontere, o waali e maayi. Ɗum noon ɗum yaltuno hecci hankin Tel Aviv, wallahi, tawi ko Ababila ko tiwe tiwe bandiraɓe. Tiwe tiwe. Haray ɗum ko sinji hulɓiniɗi. Wondema hewti ka laamateeri Israël ndin gasa. Aduna on ɓuttay woni, gasa Moyen Orient fof heɓay jam woni. Arabu woy koye ɓay ko foye lemma. Ngara si koye sanjay ɓe janga gande Iran ɗen. E julɓe ɓen fotta. Ɓe jogo aduna on, ɓe nunda. Ɓe wallito aduna on hettare nden. E peewal ngal e neediji l'islam ɗin. Yotto e partout e aduna on kadi. De plus, ɓay ɓe jogi jawle ɗen. On jarama. Juma Mubarak.